be fulbe andu dine ma kadde heblo sukabe afrika takusan yoni to basambula to nyoro to kolomina to getema to gawi nane to sehil babi to fumu gile tambuto ko on takusan jula haye der galle cerno ahmed tijane ba to madina gunasa kabruji men demgal pular ma en fuddoro leydi murtani kale ngudo cumu wangu e der wuro zoirata ma en kal kadi e 3e congres taw kala landa witekata wasula to leydi senegal ma en kale keblugol kay ngolo magul odo pont taw ko pont ma teda hakkunde rosso murtani e ros senegal ha joni to leydi senegal ma en kal kadi e 4e edition taw ko nyalawma negol jawdi mawnal tigi der fuladu to leydi mali ma en kal kadi e so leydi mali ma en kale gattugol amadou toumani touré gattude tigi e der leydi mum ma en kal kadi odo koddi war naaje nangado tigi e der leydi mali omo waño omo bien omo waño omo joro bonuji omo rondo bonuji leydi ndi fof omo tira khalisaji omo nyama to leydi liberia ma en kale nyalawma sakketo mo jaribo mo be jubinta nyalawma hande o der leydi e to congo brazzaville ma en kale nedo sifande taw ko sifande jam e kisal de arta kay hakkunde laamu leydi congo brazil e yimɓe pasen tumi bisimilla moon e kettuki oto gonde joni joni jañuɗen jam ñalle moon musibɓe tedduɓe eɗen goni dewo hoore biire nogase nayyi lewru boote hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kabruji men ɗemgal pular e soote he musidɗo moon Haly Abouba hono no mbirudene gardidi kabruji men to leydi Mauritanie en jaa ha to wuro Zoirata to wuro Zoira noon mbiyen ko cumu musngu waɗi toon sengu mu noon so abima tigui ha sukaɓe ɗiɗo mbasi hen pitali men cumu ngu noon ko galle goto sumi galle o kadi sumi ko sanga 3h du matin tawa kay yimɓe foof lelima ko nden tigui galle o sumi cumu musngu no fewi ha e oɗo saaha joni noon hay goto anda ko saabi cumu ngu kono hakkillaji kewɗi ne nangui kay wonde koko wiyete court circuit cour circuit noon woni tigui ko wiyete mas courant ko ɗum tigui saabi ha galle o sumi sukaɓe ɗiɗo wasɓe hen pitali ɓe noon ko miñiraɗo e mawniraɗo hen goto ene wiye Mohamed Yaslim wul Yemen keddiɗo ene wiye Mohamed Saleh wul Bulbugeri ni mbiyen ko miñiraɗo e mawniraɗo hen goto jibinako hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e goho keddiɗo jibinako hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e nayyi mbiyen noon eɗen mbiye tan yo Allah lomtina ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen kalen noon e oɗo société biyeteɗo Tasias noon suñodiri tigui e warti Sila mbiyen noon sifande mawni sifande nde noon ko maadi tigui souci maadi tigui usine taw ko usine kuɓɓam woni courant on usine noon taw kadi ene wawi tigui wadde kene walla mbiyen ene jogui capacité 60 mégawatt mbiyen ko ñande aljuma noon Tasias ɓayini oɗo kabaru kono Tasias noon jaɓani tigui yagnade hen ɓe kolliri tan wonde ko sifande nde sifama kono ɓe kalani no foti sifande nde jari ɓe kalani kadi mande ɗum fuɗɗogole ɗe puɗɗoto ha joni koto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kal noon e oɗo ma en kal noon e udditgol oɗo ndulo suudu safrirdu noon tawa kadi uddita tigui ko walla mbiyen udditi ndun suudu ko oɗo tawa kadi ko directeur général ndeɗo fedde witene tadammun fedde tadambun noon taw mbiyen noon tawa kadi fedde tadammun mbiyen noon ndeno fedde darditigo ko haɓade maccungagu ko fedde dardino saabu haɓade maccungagu kay e basal e nder jokli leydi Mauritanie mbiyen nden fedde noon ardi ɗum woni directeur nden fedde ko oɗo biyeteɗo maître Hamadi Wul Mahbouz noon o udditi tigui ñande alkhamisa nde suudu safrine mawdu no fewi garɗudu e nder boule noir noon e tawe tigui e nder commune Nabakia ene tawe kadi e nder muqaddamu Boutelmite mbiyen ene tawe ene tawtora noon udditgol ngol on ndun suudu safrine ene tawa tigui oɗo taw ko cukko ene tawa tigui cukko wali 3 ans ene tawa tigui cukko taw ko cukko ene tawa tigui wali walla mbiyen wali mo 3 ans biyeteɗo Moulay Ibrahim ene tawa kadi hakim Boutelmite biyeteɗo tigui Mouhammadi Wul Khatra ene tawa kadi autorité ji taw ko autorité ji leydi Mauritanie tawateɗi e on diwan foof mbiyen ɗoɗo noon société walla mbiyen oɗo ndeɗo fedde witede taddomin noon ala kone dartori so wona kay haɓade basal e haɓade kay ñaw rafiji tawa kadi ko nder jokli leydi Mauritanie foof mbiyen noon eɗen ñagoɓe tan ndeɓe mbattata hakkillaji mabɓe kadi ɓe mbatta kadi hakkille mabɓe ha e nder
pulpulol dande mayo fof ha joni koto leydi Mauritani keddo dem sen de kalino kalen non e odo landa kala landa witega tawassul landa tawassul non bien nyane aljuma noga sididi lewru bote noga sidi bote lewru gonnendu bien landa tawassul jodima ko wite 3e congrès mumen be jodima congrès mabbe tatabo taw kadi ko den godo wuro witego nakshata fodde yimbe hewbe no fewta ko hobbe tawtarama o tawtarama on congrès ko wayno non e der ben hobbe non tawtarabe ma ko wayno odo bitedo Khaled Michel Khaled Michel non ko gonnodo medino wonde medino ardade ndedo fedde witende Amastoplastin ene tawe mabbe kadi yimbe dawrugol taw yimbe dawrugol be Gambinaabe yimbe dawrugol be Guinenaabe yimbe dawrugol be Malinaabe yimbe dawrugol be Senegal naabe yimbe dawrugol be Tunisie naabe ha kadi be Maroc naabe fof ngari tawtrede on congrès bien tawassul non sosati ko gilu ñande tati lewru utu hitande ujunnaaje didi e jeedidi ko e saha bien non e odo ko mbi ko nen tigi landa ka sosa e odo saha non ko ñawedo saha non ko bien e odo saha non kanka landa ka non e ka yara tigi fodde temedereebe ujunere neddo woni 100000 militants fodde temedere ujunere neddo ko woni tigi e kaado landa ko dum tigi ko jogi bien gila hitande e ujunnaaje didi e sappo tati ko kanka tigi woni ko wiyete tigi leader be landaaji opposition ko kanko ardi kay landaaji opposition ay fof landaaji lunduji fof kanka heedi yeso sabu kay e ko jogi e odo saha mo kala sen e ko jogi sappo jeegom sharde yanki der suudu sabdiyeji bien ar bien non ardi landaka ko biitedo Jamil Abul Mansour ko kanyum tigi ardi landaka Jamil Abul Mansour ko kanyum ardino landaka e odo saha joni non e be politique jewde wal men Jamil Abul Mansour ene foti bortudi tigi leful taw ko leful ardade landaka o rokkalum to makko la Jamil Abul Mansour non ardima landaka mandaji didi manda manda fof non ko hitande landaka non e odo saha Jamil Abul Mansour wawati jamtudi leful tarbol sabu kay landaka hokka hokkitan neddo ko dimago wawde ardade ka mandaji didi e odo saha joni non yimbe hewbe nana ngembi bele kay yawde lomtade e odo bitere Jamil Abul Mansour bien non e odo saha non fodde yimbe hewbe cubama yimbe kala e mabbe non beedo yidde non jogibe tuye ardade landaka e mabbe fof kebdo kene wiye kay chapande nayi e voix on non ene wawi tigi inde mun wawi jettede so inde mum jettama non be jaha tigi be mbadde ye ko wiyete sélectionné ko ngal sanga non ƴeewe mabbe burdo tidde ko kany wawata ardiyade kan landa e mabbe bawdo non ardade landaka fof e odo saha darto no tidi kay sabu kay ko saha tigi saha darnde sabu kay ne teska hitande darto ne ko sumgoji tigi sumgoji ko wayno sumgoji kay e subdo e subade maire uji e subade député ji woni so woni wiyete sardiyankoji e kadi hitande ujunnaaje didi e sappo jeetati ko hitande sappo jeenayi ko hitande tigi mo hoorejo leydi subete ɗum non waɗi ɗum saabi non e mabɓe bawɗo suɓede fof e oɗo saaha datoto no tiidi kay beele kay ene wawa e liggade no feewi mbiyen Jamil Mansour noon o holliri tigi kanko ala ko woni sago makko yiɗani ardade lande ka gam yidde ardade leydi ndi kanko sago makko tan ko yo landaji lundidi fof yo nangudir gona neɗɗo goto beele kay eɓe mbawa hebde polgu laamu ngu arta e juuɗe mabɓe ha joni ko senumima to leydi Mauritanie ko ɗon tigi paytan to leydi Sénégal to leydi Sénégal noon mbiyen maire mo Ross Sénégal Cheikh biyeteɗo Cheikh Gueye o jaɓɓima tigi hoɓɓe hewɓe o jaɓɓima délégation timmuɗo ñande aljuma o tawa kadi on délégation mbiyen mawɗo on délégation délégation o noon tawa ko ɓeɗo yimɓe arɓe tigi toɓɓitade ko fate magol magol pont magol pont tawa ko pont mahateɗo tigi hakkude Ross Mauritanie et Ross Sénégal mbiyen ardi on délégation noon ko cukko gouverneur mo Saint Louis tawa kadi ene wonde ene wonde préfet département Dagana omo wonde yimɓe hewɓe taw ko yimɓe wiyeteɓe chef de service aji technique omo koɓe tigui gonno hoɓe rossomo wonɗono hoɓe maire mo rossomo Sénégal mbiyen maire ɓe joddima noon hono kanko ɓe joddima noon ɓe joddima e maire mo rossomo Sénégal ɓe joddima kadi e yimɓe taw ko yimɓe on diwan tawa kadi ɓen yimɓe pont o tigui rewata ko nder leyɗele mumen walla e nder paale mumen walla e nder guese mumen mbiyen kanko noon hono oɗo noon biyeteno oɗo noon tawa kadi ko biyeteɗo hono oɗo noon tawa ko gardiɗo mission biyeteɗo Amadou Samba Sow kañum woni coordinateur projet magol pont o holliri tigui yimɓeɓe wonde kay kala hen joguiɗo leydi ma leydi mum ma jomum rokke haliss ha timma yoɓe haaliɓe leydi mum ha timma mbiyen ko ɗum noon saabi tigui ɓe gaari e oɗo saaha wona arde made pont ko arde kay wawde joddade kay e yimɓe ardiɓe to banggue diine ardiɓe to banggue aada to banggue laamu e yimɓe kadi tawa kadi ko joom leyɗele wonɓe e on diwan holliri noon ɓoyata holliri noon ma ɓoyata tigui ma golle ɗe puɗɗene golle pont ɗe noon ma puɗɗene saabu kay haalissaji kewi haalissaji ɗi ndendi nama e oɗo saaha joni
pont o noon ko mahata ɗum ko pont hakkunde Mauritanie e Sénégal ko mahata ɗum ko ene guiɓe tigui capanɗe joyyi e nayyi milliard taw ko haliss CFA 54 milliards ko ɗum tigui woni ko pont o jarata. Mbiyen noon pont o noon ka oɗo kaɗo banque taw ko banque africaine de développement woni badda ka yaltini tigui fodde capanɗe nayyi e nayyi million taw ko haliss euro union européenne yaltini tigui million ngaji nogas euro nde oɗo bon kadi taw ko bonñe biyeteɗo BEI woni banque européenne d'investigation d'investissement kan banque kadi waɗi junggo e poste wodi ko yaltini. Mbiyen leydi Mauritanie e leydi Sénégal kamɓe ɗiɗo foof soɓe ndentiɓe yaltini million ngaji joyyi taw ko haliss euro ko ɗum tigui woni haalisaji mahoji on pont o noon ñande o diida ha nde o wortete ligguey o gasa ha laaɓa hawrat tigui ko lebbi capanɗe nayyi ko ɗum tigui woni ko mahata pont o ha joni koto leydi Sénégal kedoɗen jeehen noon to Kolda walla mbiyen to Fouladou Assed hanki o hoorejo leydi Sénégal Macky Sall e yaadiɓe mum kayi ɓe jeehino tigui to Fouladou walla mbiyen to Kolda ɓe jaano noon ko tawtoriyede tigui walla ɓe jaano tigui uddetedi 4ème édition taw ko ñalawma wiyeteɗo ñalawma negol jawdi woni ñalawma élevage e nder Kolda. Macky Sall hoorejo leydi ndi noon o yetti no fewi kadi o jarni jagogal makko kal final tigui ko fate gaynaka e negol jawdi woni gaynagol jawdi. Mbiyen noon o jarni on ngal jagogal no fewi madame Mbengue o hollire mum kay weltade makko no fewi saabu kay guila ñande on noma tigui suuɓa tigui yo ardungal jagogal faade ñalawma hande teskama tigui gaynaka e negol jawdi ene yaari yesso no fewi e nder leydi Sénégal. Mbiyen noon ɗum noon woni nimo bellama no fewi kanko Macky Sall o yettima kadi e nder juma goto taw ko juma mawɗo e nder Kolda on juma noon gondo e mahede mo suwa gays gasnude taw o holliri hen beele makko no fewi e golle ɗe saabu kay o holliri golle ɗe jaarino foti yarude e oɗo saaha joni fodde 85% e golle ɗe ene waytini ko gasini. Mbiyen noon jama ka noon waɗi tigui nokkuji ɗiɗi nokku mo rewɓe juulata e nokku mo worɓe juulata. Mbiyen caggal ɗum kadi hono hoorejo leydi Macky Sall o holliri tigui Fouladou naaɓe walla mbiyen diwan Kolda naaɓe wonde kay mao hitande e darole hitande janvier 2018 mao wat tigui goudron ngaji e on diwan fodde temedere e capanɗe jeetati kilométre goudron ma waɗa tigui e nder on diwan. Mbiyen lawol ngol noon rewata ko Kolda ngol fewa madina ngol arta ngol ummo madina ngol fayata wiyete yero Fula to yero Fula taw kadi ngol rewata koto wiyete Pota e ngol faya kadi to wiyete fafakuru noon e dabo foof ko nokkuji ɓi goudron rewata. Ɗum noon wonini beelama mawɗo no fewi jibinande kay on diwan biyeteɗo Fouladou ha senumima to leydi Sénégal ko ɗon tigui payten to leydi Mali. To leydi Mali noon mbiyen Amadou Toumani Touré noon gardinoɗo leydi Mali guila hitande ujunnaje ɗiɗi ha hitande ujunnajeji ɗiɗi e sappo e ɗiɗi. Mbiyen caggal noon nde ɓeeɗo yimɓe ya caggal kay nde ɓeeɗo bere vert en walla mbiyen ɓeeɗo to wiyeteɓe vere vert taw kadi gardugol capitaine caggal nanneɓe fellimu ko nden tigui Amadou Toumani Touré fayito leydi Sénégal to Dakar guila nden noon lebbi joyyi mbiyen noon lebbi duuɓi joyyi e lebbi jeenayyi ko Amadou Toumani Touré wuuri tigui e nder Dakar e ñalawma hande o noon Amadou Toumani Touré arti tigui ha laaɓi e nder leydi Sénégal e nder leydi Mali to Bamako e nder Bamako to boowal laade diwoje ngal Modibo Keita. Mbiyen ko toon tigui o jabba o tawi yimɓe hewɓe noon ene jalti tigui ene gari jaɓɓademo ene jaɓɓimo tigui no hoorejo leydi ni. Mbiyen ari jaɓɓademo noon hoorejo jagorɗo e leydi Mali ari jaɓɓademo ene ardi kadi e jagorgal kalfinaɗo gueɗe nde woni ministre de l'intérieur ko ɓe ɗiɗi garani laamu ngu caggal nden ɓe jaɓɓimo noon ko nden tigui ATT woni Amadou Toumani Touré hucceni tigui to Kolouba galle laamol ko toon tigui o tawdiri e nenno sehil makko oɗo biyeteɗo Ibrahima Boubacar Keita laamiɗo leydi Mali e oɗo saaha holliri hen beelama mum no fewi. Kabaruji men ɗemgal Pulaar joni ma e gartu e dawal ɗiɗi ballal hoto goɗɗe kabaruji men ɗemgal Pulaar dawal ɗiɗi balla ha jeni koto leydi Mali noon hono no mbirinɗen e gardidi kabaruji men ko sagata gorko goto taw kadi ko Kodde Warnadio kanko sagata gorko o noon o wuuri tigui koye nder leydi Mali ko hen tigui o wurno kanko noon ko neɗɗo tigui gaw bawɗo ɗemgal tubankore ngal kadi ko neɗɗo ganduɗo karallede kese woni nouvelle technologie. Mbiyen kanko noon ko mbiyen noon kanko noon wonno darde makko tigui koko wiyete arnaqueur noon ko saaha foof noon mbiyen ko boñuji leydi Mali kewɗi o warima kaliss mum no fewi o warima kalissaji kewɗi e nder boñuji taw kadi ko boñuji mawɗi tawtedi e nder leydi Mali. Mbiyen noon ko wayno ɗiɗo boñuji noon
ko wayno oodo boñ biteɗo BIMSA e oodo boñ biteɗo BDM e oodo kadi banque biteɗo Of Africa mbiyen boñuji kewɗi o boomima ɗumen kono noon ko ɗiɗo boñuji tati ɓuuri boomede mbiyen kanko noon saha foof noon o arat hannde o wiye o hannde noon o change inde o wiye o wiyete o wayla inde e kala saha hannde o wiye Sidi Bé janngo o wiye Cissé ɓaawa janngo o wiye Koulibaly mbiyen ko ni kadi tawa kadi inde kadi nde o ari kala inde kadi omo jogii carte d'identité muɗum tawa kadi ko carte d'identité ji pewnaaɗi tigi e ndeer laamu leydi taw ko laamu leydi mali fewni mbiyen ene sikka noon kadi wonde kay yoga kay e yimɓe liggotooɓe e ɗi boñuji omo wadda e mumen omo jogii ko wiyete complicité mumen mbiyen noon o boomima noon o ñaa o ɓooyi wadde geɗe baaji ni kadi ko milliard uji kewɗi o ñaami e ndirdi boñuji mbiyen ɓe ɓooyi teskaaji noon sahaa fof haalisaaji ene til fof taw ko haalisaaji ɗeeɗo yimɓe wiyeteɓe particulier ji haa ko wiyete société ji haalisaaji mumen ene ñaamee ɗum noon ɓe ndonkuno anndi tigi holno ngal damal ɗum noon ko ɗum tigi saabi ɓe mbaɗi ndewmi takel haaɓe pawe makko junngo nde wonno noon kala ko neɗɗo yiɗa ko yiɗa taweede mum eneɗo yiɗa tineede mum hoto jaɓɓoo e mum kanko noon o ɓooyi wadde geɗe baaji ni kono tan omo sali woppude ma taw ko oɗo sahaa jooni ɓe pawe makko junngo oɗo sahaa jooni ɓe pawe makko junngo omo tawe tigi e juuɗe laamu mo leydi bamako leydi mali haa jooni koto sen ummima to leydi mali payen to libéria noon mbiyen ko talata nogas e jeegom bowte garoo ɗo ko ñande heen tigi woni sumngooji leydi libéria sumngooji maɓɓe noon tawa ko ɗamniiɗo ardaade leydi ndi ko wiyete daawal ɗiɗiɓal mbiyen ɗamniiɗo noon lomtaade oɗo biyeteeɗo Ellen Johnson Sirleaf Ellen Johnson Sirleaf noon ko debbo tawa kanko ardi le wuro leydi libéria ko kanko kadi woni debbo gadano ardaade kay leyɗele afrique mbiyen debbo gadano wonde hoorejo e ndeer leyɗele afrique fodde million ŋaji ɗiɗi noon électeur woni tigi beddoytoɗo kartal ma weddoyo kartal mum ñande talata nogas jeegom bawte lewru gonɗen ndu mbiyen ñalawma hannde o noon kañum woni ñalawma sakketta ko ruuma jarribo ñalawma janngo o woni ñalawma foftoɗo talata ɓaawa janngoɓe jaha ɓe beddoyo karte maɓɓe mbiyen noon oɗo ɗon law ko lunde yanke biyeteɗo walla mbiyen oɗo noon tawa kadi ko neɗɗo landa laamu oɗo saaha biyeteɗo Joseph Bouaki tawa kadi ko kanko woni cukka hoorejo hoorejo leydi libéria mbiyen kanko noon e ñalawma hannde o kanko tigi waɗata meeting makko tawa ko pettal makko pottital makko cakkitingal e ndeer leydi he mbiyen noon pottital makko cakkitingal noon tawa kadi kanko ardi kaaɗo landa wiyete ko parti de l'unité e ndeer leydi libéria mbiyen oɗo noon tawa kadi mo ɗamini yaadude o George Waya gonnoɗo petto fuggu koyngel ngana e ndeer afrique mbiyen ko kanko tigi o ɗamini yaadude George Waya noon kañum tigi ardi landa wiyete ko coalition pour le changement démocratique ko kañum tigi waɗi on noon waɗi meeting mum hanki waɗino pottital mum hanki mawngal tawa kadi o waɗi ɗum ko ndeer stade goto ɓurɗo mawnude tawateɗo tigi e ndeer Monrovia lamorgo leydi ɗi mbiyen e ndeer stade o noon stade o mawnude fof ko ha yimɓe heewi ha kadi kono mum ko hono ko woni ndeer ko nana boowalla mbiyen ñalawma talata ɓaawa janngo ko ñande heen tigi woni sumngoji maɓɓe hakkude oɗo biyeteɗo Joseph Bouaki e oɗo biyeteɗo George Waya eɗen mbiye tan sumngoji jam kadi kelo meilleur gagne ha joni sen ummimato leydi libéria ko toon tigi payten to nigéria noon mbiyen ko kawisaji allah mbaɗi toon tigi to leydi nigéria mbiyen ko sugo debbo goto caggal noon nde o wuuri duuɓi sappo e jeeɗiɗi e dewgal o heɓani ɓesgu duuɓi sappo e jeeɗiɗi noon mbiyen e dow dewgal o heɓani ɓesgu omo wonde muñal makko saaha foof kadi omo dillino sababuji mbiyen ha allah rokkimo sago makko noon e oɗo saaha o sowi tigi o heɓi reedu o sowi noon mbiyen caggal nde o sowi o yehi tigi waɗede eko wiyete échographie o tawi tigi ko ɓiɓɓe nayo goni e reedu he caggal noon tawedema ko ɓiɓɓe nayo goni reedu he kanko noon ko debbo nigéria nayo ko jullo ko debbo nigéria najo mbiyen ko jullo omo wiye hadija ndaboy ko ɗum tigi woni inde makko mbiyen caggal noon nde ɓe teski tigi ko ɓiɓɓe jeeɗi ɓiɓɓeteskino ɓiɓɓe nayo goni reedu he ko nden tigi hôpital o caggal kay nde o heddora lebbi jeeɗiɗi jibinde ko nden tigi hôpital o nanguimo nde wonno kadi kanko ko infirmiére ko liggotoɗo hôpital ko nden tigi ɓe nanguimo e hôpital he ɓe nanguimo ɗo noon eɓe mbaɗamo ko wiyete suivi approfondi saaha foof kadi eɓe mbaɗamo wiccitaji beele kayemo wawa jibinde ɗow jaam e kisal mbiyen allah rokkimo sago makko noon o jibini sukaɓe nayi caggal nde o jibini gotel maɓɓe caggal waktuji seeɗa nde yi aduna ko nden tigi hoote joomum sukaɓe tato heddiɓe ɓe woni taton ɗiɗon gorone gotel dewel kañumen fof ne guuri e oɗo saaha kanko noon o holliri hen meelam makko no fewi o holliri kadi caggal kay nde o ronki jibinde walla ronki ƴettude reedu ma waɗi tigi ko wiyete inséminations artificielles ko ɗum tigi o waɗi beele kayemo wawa dañde ɓesgu joom galle makko noon e kadi ko julde ne wiye Alpha Mahmoud holliri hen beela mum no fewi yetti allah kay eko dañi konɗo ɓikkon mbiyen noon ɗum noon waɗi tigi koye nder
Nigeria nder Nigeria taw kadi o jibini ko nder hôpital goto hôpital taw ko nder hôpital goto hôpital idinado Babangida hôpital idinado Babangida ko nder on hôpital tigi o jibini nder leydi Nigeria eden biya cuklon jibina kon kon tan yo nde Allah yo kon nde Allah wurnata kon kon ngura kon barkina Allah wada kon kadi jid kon heblo sugabe Afrique Allahumma amina selon mima to leydi Nigeria ton tigi paytan to Congo Brazzaville to Congo Brazzaville non bien aseta hankio laamu leydi Congo Brazzaville bien kanyim kay yimbe odo bice de pasteur ntumi bien non wi pasteur ntumi yimbe mum non ko jogino jogirnobe kay ko felle jogit non en jogi petlaaji tigen ngone ladde poule bien non nyalawma aseta hankio be chiefundiri tigi sifande jam kay jam e kisal ne arta hakkunde mabbe jam e kisal ne arta hakkunde mabbe taw non ardini den sifande ko odo taw ardini laamu ko odo taw ko jagorgal leydi ndi kalfinal tigi gede der leydi woni ministre de l'intérieur non taw kadi ko biyetedo ministre de l'intérieur taw ko biyetedo Raymond Gérafin Mboulou ko kanyum tigi ardani lamungu mbiyeno o sifondir non koy kolaado kubal landa odo taw kadi ko biyetedo Jean Gustave non ko kanyum Jean Gustave tondo non ko kanyum woni kolaado kubal taalo landa witeno Conseil national des républicains non kan landa ardi dum ko odo biccedo pasteur tumi kadi ko kanyum woni mawdo beedo fedde jogitibe petlaaji wonnobe der ladde mbiende chiefundiri non pasteur tumi e yimbe mum ene jojina petlaaji ha laba kadi pasteur tumi hoore mum holliri ki ma daro kanyum e hoore mum mbele kay dendangal petlaaji de jogiti fo petlaaji dina kepte ha laba petlaaji di e kurde fo mbele kay kambe laamu ngube dendabe dendina den petlaaji kay ha laba kambe non jogitnobe petlaaji be woni beedo witebe robel laamu kadi wallabe fodbe mabbe natude e der arma natta hen fodbe mabbe rokkede golle kadi ndokko mbele jame kisan arta e der leydi e bien pasteur tumi non ko gila e 2016 bien gila 2016 non tiagal kayde sumgoji di kolir tigi ko denu sasungeso gardido leydi jondi tiagal sumgoji di kolir ko kanyum tigi hebi polgu ko den tigi pasteur tumi e yimbe mum jitti petlaji paye der ladde non to diwan betedo pul non kadi be paddi non sa fo be paddo werlaji e novembre 2016 ko den tigi be bonni lawol train non taw ko train umornodo Pont Noir fay Brazzaville bien on train lawol bonna gila novembre 2016 faade joni train yahani hakkunde Brazzaville Pont Noir bien saha fo kadi werlaji jahanodi don taw ko busuji balaji transport saha fo kadi busuji di mbaden jan guji be duppadin busuji be mbara passageji hewbe bien e odo saha non jam e kisal arti hakkunde mabbe non ko dum kadi nafara dido leydi e odo saha de wonnon kay ene teska e odo saha leydi kongo ene wonde crise mawdo taw ko crise fagudu non so wonti kadi kareli e warngoji ne nyand hen dum non nafata ni leydi kabruuji men na njolam jaberi ko joni hoto ngodde kabruuji men na njolam jaberi pudorden ko to leydi philippines nan bien nyande aljuma bennudo ko toboji mawdi taw kadi ko toboji kewdi ndiyam kewdi hendu chami ton woni ko wite tampeta o non inderama tigi tampe non so sabi ma tigi ha fodde taw tampedo kadi sami tigi ko worgo leydi philippines fodde temedde didi neddo non wasi hen fiddandu mum temedere chapannay neddo taw kadi ko beedo waame bakkere e wura ndiyam kanyum en nawi dum en non gila aljuma faade joni hay goto men yita ko woni ko wite porte disparu be majji melew mbiyen non fodde chapande jeedidi ujuner neddo kadi ko eggina e galloji men moftuya ko to leydi risi paden kalen non e odo lundi yanki risnaaje biited Alexis Navalny non ko lundi yanki kadi ko neddo kewdo khalis e nder leydi risi mbiyen e odo saha fo ko ngembido mbele kay jamoyde laamu e leful laamu e hitan ujunaaji de 18 o wadi non potital makko mangal wala mbiyen meeting makko mawdo e nder leydi risi taw kadi waddani musku lamorgo leydi ndi e nder meeting en non o rendini tigi fodde chapande jeedidi ujuner hono mum non webani wadde e nder leydi risi ko to leydi turki paalel mbiyen dimanche bennudo laamu leydi turki holliri kay fodde ujunaaji tati neddo taw ko fonctionnaire wala ma ko wiyete licencié mbiyen dum non ko gila kay saha mo odo bitede Tayyip Erdogan gila kay o rati ko wiyete coup d'état faade joni saha fo o mana jippini yimbe fodde ujunaaji tati fonctionnaire ko dum tigi woni ko sammina e laamu fo woni fonctionnaire samminaabe e golle mumen woni wadabe ko wiyete limogier musibe teddube ko dum da wonno ko tongude ne kabruuji men e demgal pular e nyalawma he non biyana kongol men wasiya ko erade bandiraabe non de tinnoti tigi tinno e labal de bandiraabe tinnoto e labal ganda kay ko cellal woni afo kala ngalu kono kadi yobe gandu ko cellal labal woni afo kala cellal de yimbe tinnoto kadi usta sukaraji ngamobe sukar kay de usta sukaraji saha fof kadi yimbe be jaha mbaduya control sukara mumen
di yimɓe jahata mbaɗoya contrôle sukara men neɗɗo fatani fadde ha wonde e sukara nde fuɗɗo yaade waɗede contrôle foti wadde contrôle walla foti ƴewtade sukara mum komo wondani e sukara wasa kay fadde ha yana musidɓe tedduɓe ko ɗum nde wonno kay ha loppulanne kewide rentade e ɓuuri webde e safsude en ɗum noon yo allah rokki en wawde rentade allah rokka en cellal musidɓe tedduɓe ko ɗum nde wonno ko tongodine kabaruji men ɗemgal Pulaar e sewte he ko musidɗo mon Ghali Abouba yo allah rokku en hirde jaam.